Ko kankuni horeji de woni job amtare dowri woni directeur régional de développement rural e der de do tongode dimmere ko weltare no fewi e mana hono jabbade do ko mawdo men ko jignado men ko sehil men ko gollodido men on woni Alassane Guisse Inaci o don nanamo wala kadi o don gandimo mo ganda o mo andino fewi o mo humpidino fewi kala ko woni e kala ko woni mana hono bamtare bamtare e der dental bamtare rendande woni développement communautaire dum non eden garay makko dum non banabe tiddibe onon wobe yebde wala kadi hedade hono welitv dum non bismillah mon dum non cierno Alassane Guisse weltare mawde e hoccundurde ema ne tawno hay so tawi wona odo nokku odo galle ciaktirdo eden dendi ko heewi aywa en bawa yagnaade en kono non aywa en naturde tan calmina bandrabe mawdo Alassane Guisse assalamu alaikum bandirabe hertobe welitv min mi beydi hen tigi bien welitv tigi mi salmini on mi jurima on ibrahima saybulga mi weltani mama e ko cubidan hande arde yewtude meden e ko fate gonal men do e diwan Tambacounda e leydi ndi e kala dennangal golle de ganda ni wade tene fay e bamtare leydi men di Tambacounda leydi men di Senegal dune men Afrique e ko way non ko yettara dum non mawdo Alassane Guisse eden bayi beydude hen ni ngam man hono ruttude teddugal e duwade Allahji Alassane Guisse ko yettara Allah dum non kala mo wi Alassane Guisse hakli mum dujjo e ndedo fedde ne wona lamen kor en wi gadek kala wo mi wi Alassane Guisse aywa hakli mum ara so tawi ko diwan Tambacounda hakli mum ara e ko kobe mbiyata aywa hono bamtare rendande woni développement communautaire dum nan ko technicien ko karallo spécialiste kumpitido no feewi kala ko woni man hono bamtare rendande bamtare e der dental kambe koy mabbe no mirata dum non développement communautaire dum nan ko yettara Allah so wiyama Alassane Guisse do e Tambacam ha e nokkuji goddi so wiyama bamtare tan so wiyama batuji so wiyama kolokaji so wiyama serde hay hanki tan aywa so wiyama batuji karalleji tan wiyete ko Alassane Guisse ko yettara Allah véritable personne de ressource eminuno en duwanama cellal kisa kono non aywa so tawi yam Alassane Guisse an kam hol koli Alassane Guisse koli Alassane Guisse hol ko njaboda Alassane Guisse ko mi maccu do leñol manam dari do tan fagganade leñol liggonade leñol leñol Senegal les di taride en kala ko fate bamtaade mumen Alassane Guisse jibina ko Dakar mawri ko hakkunde Dakar e Thiès Alassane Guisse ne farnoro ko woni futanke ko jinnabe be ngiwi futa mada wiltine hande wawde wiide ko mi jeyado e diwan Tambacounda sabu mo wadi do hande kono tolno e duubi chapande nay chapande nay den pour halde seeda tan holi Alassane Guisse mbolo wawi dum halde beyda hen e bangal jangde e gandal Allah wadi do jangete do buri dewlude e sen leede leedi men Senegal woni université de Dakar den kanyum wonti université Cheikh Anta Diop don min jangi jangde mawde ganda fay koy
ko yete droit manam denangal ko woni e laabi e sarduuji leede meden Allah beedeni hen kadi jangde godde de ganda koko nafata e ko faate bamtare ligeyaaji de ganda ne faati kone kala kone bamta ndema kala kone bamta gayna kala kone bamta ko tari en kala ko ganda ko ne adda ngaluuji ne adda jam ne adda kisal e de leede men yaaji jangde ne dal yaaji e odon bangi taw ko hunde ne ganda bamtare ne so ari wona bamtare heedirde bangi ko bamtare leñol gon no buri yaajilde dum non alsan gisse ay aduna do dakar do dum non enen fof eden jaa e wiyetebe man hono njuddu jeeri en ay wa kono non hadata eden kisi no feewi eden korsini do umiden do ko yettaral dum non so tay dum yawti simtan mintan hono ngardo do e tamba no ngardo mi do e tamba kunda koy darul heji kono mami suba hen sele tan den bodo woni université de dakar honde mbenimi mene e musibam wodbe e min jeya e gomoji de ganduda sukabe leydi senegal subibe hedde e bangi leñol ne kabano leñol gol bamtaade mudum e min dillanno e dille kewde e min dillanno e dille politique e min dillanno e dille kala ko faate tarihaaji leydi men ciusan meden e min kabetuno e kala ko ganduda ko wana ko mujji e leydi meden don mi jurnata don no feewi e gomu momin gonno won gomu goto mo ganduda wiyeteno ko UNAPES Union Nationale Patriotique des Etudiants Sénégalais manam fedde ne ganduda ne rendini jangobe Sénégal wonbe université Dakar wala wonbe université ji goddi ne batti hakkile e yidde jangude andude leñol mumen yidde andude leydi ni no wori yidde fewjide peje no leydi ni umorto e cialele de do donc won ko adi dum ni e bangal jere e bangal politique gelenden min goni sugabe hakkille amen ne woni e holno batten ha jungo mo tuba ko fay e dow meden fay e dow leedele meden bawen habede ha jungo godon fawto ha bawen jeyde hoye me kore meden bawen nawde leydi meden no yini hanne den non e godon gomu min jaggono ko hitale fof so école uddi wala université uddi min jaha lanno gal min jilloyo e der guredo min jilloyo e isinaji Allah wadi hitande 79 odon min e musibe wadbe min gari min duumi do e diwan Tambacounda wuro mo gidi mi jippare e Tambacounda woni wuro ngidiwol wala salmino don bandam Salif Ndaw mo ganduda ko wonno ko immigré ne arti nen minen étudiantji amen hono amen ni wonnobe France ne ngoni e gomuji mawbe so bandiraabe dandibe be ne garta be tottat min adresse ji mabbe min jaha min gonde mabbe min ballondire mabbe e janginde yimbe be ko faate alphabetisation kala ko ganda ko ne ad bamtare minen ne min janga holno dowrini wadi don jangumi no ndemu ndema yarata don gidimi jagude machine demaw don gidimi ngabude puccu don ngirimi jodaade e mbaba mi anda do jottomi ta mbaba ba yaltin libata kam don jangumi heptinde ledde de leggal fof no wiyete holko leggal gal wawata safrude e cellal bandu neddo e ko way non e ko way non don ne ngumimi don labitati wonno min dutti universite min non de ngumimi do tan mi minde lido leydi ne wiye ko leydi wundi ke leydi metindi min mi fidi anya ruttade e leydi ndido ruttade e diwan o do Tambacounda pour ligado do kono adda bamtare dum wadi hitande pawmi hen ngartumi e diwan he liggade e odo projet biotonodo ofadek ofek office africain pour le développement population kambe woni kambe fuddi liggade banana e diwano nden non ngidimi do arde gilanden ha joni non mi yaltani Tambacounda mi liggima ofadek nden ngumimi ofadek min badi fere ha gomu baado no gadek darna e diwan he dadi dum ne ko bibbe leydi ndi yimbe jeedido yimbe jeedido be ganduda be darni dum jeegom be ko dañi yankobe wonno so na jangoytuno wala no liguno e usinaji ta France woni jeedi be do ko min be tawimi do min ballondiri e projet ji ha min pelliti darnude fedde ndedo gadek e hitande 1987
joni wadi dubi chapantati e ko fay e chapantati en dubo mato won wallube no feewi ko eno pelle ONG ji pelle budde mawnude e ko nandi yan dum ne kaddi walli den dum don wadi tapa samenji ONG ji ne garano do minen min garano ONG min bi he no beedo mbadi ha darri ONG ji ni minen ne fedde amende yemin bat fere ha wonto ONG min jangi e min gandi e min danni e min pellitani leñol meden donc dum wadi den hitani min darni e jonnon e der golle monde gongni ko dum ko deftere ko juuti halata ko fu ko non holko mbawden jogguten e ko golli don onon holko golli don holko gollani dum man hono dowri tamba wawata gollonade dowri tamba e leñol tamba ko jangude e andude leñol tamba no way dum non mi haali do min dewi ha min gande tagal na min gande dum non min gande calel le mangal rema no way bangal ndiyam no satiri e bangal jangde no satiri mi haado don min tafi projet ji e programme ji nangudirde e yimbe wonbe gure de nangudirde aussi e ballobe wonbe tagal leedi minen e koy amen ko min bawani ko amen min badi hen ha min badi golle kewde hande ala diwan o mo njahata woni diwan tamba diwan kedugu ta yaani wuro mo ganda wiyama o do wendu ko gadeg wadi dum dido beeli ko gadeg wadi dum dido barasuji darnode ndiyam e faroji di ko minen ko gadeg darnudum sardingaji wal den sarding hay goto mijano ki ngulekki no wayni sardingaji ne wawi wurde do e tamba min kabi ha dum wawi ha dum tabiti ko dum firti alandi mi halni manane ladde de no wuri ko woni ko wawata kala ko wawi addude ngalu Allah hokki en mi wi dum wawa so wadda ha wona ko neddo o ando hore mo dum janga danya gandal no hutorto ngalu o do mo Allah totti en so hutorama ma won ko jibini e bamtare de non fotani hettude bangé bamtare de wo fotata wonde bamtare mo ganduda e temedere ko yimbe sappo gonata naftorto be temedere fof yo naftoro bamtare de yo rende dum woni bamtare rendago bamtare mo ganduda goto fof ma yi hen hore mudum dum don woni hare amen sabu so wadani leedi ko wali ko dañi gandal fof ko dañi bawal fof so bawal gal e dañil gal heeri bangé ko musibaaji jibinta ma addu hare hakkunde leddi ma addu hare hakkunde dañbe doole be ngala doole dum non bana be tuddube eden ciftina gondon koy welitv dum non ciakti gal mon kabruji aywa mbatten hakkilo no feewi njildo hen qualité bandrabe wonde gal ciakti gal ari dum ne kadi ko ballal leydi senegal ballal diwan tamakunda aywa ballal man hono leñol gol ko yettaral bayri non aywa odo ganda ko mamadou boy diallo o felli do halfini en de do yewtere emission NJEEWTEN dum non aywa ko yettaral dum non alassane guissé dum do fof non ko gollada ko fof ko golludon ko fof yewiti tan koy man hono mbien mbadi ngotiri fannu goto ko wi dem faresi wi tokono développement communautaire yi an kam so tawi wiyama hol ko ni développement communautaire hol no mbawda firdume pular développement communautaire ay wane tawno hande o ene wawi wiyede wonde odon gandi dum no feewi odon gandan dum ko hen gollato don ko dum cubi don ko dum firti alandi mi halni manane ladde de no wuri ko woni ko wawata kala ko wawi addude ngalu Allah hokki en mi wi dum wawa so wadda ha wona ko neddo o ando hore mo dum janga danya gandal no hutorto ngalu o do mo Allah totti en so hutorama ma won ko jibini e bamtare de non fotani hettude bangé bamtare de wo fotata wonde bamtare mo ganduda e temedere ko yimbe sappo gonata naftorto be temedere fof yo naftoro bamtare de yo rende dum woni bamtare rendago bamtare mo ganduda goto fof ma yi hen hore mudum dum don woni hare amen sabu so wadani leedi ko wali ko dañi gandal fof ko dañi bawal fof so bawal gal e dañil gal heeri bangé ko musibaaji jibinta ma addu hare hakkunde leddi ma addu hare hakkunde dañbe doole be ngala doole ko je ko galu o ko ko renda dum wadi ni hande o saha hay constitution meden keso wiya kala ko woni ngalu ko woni leydi resu ko wiyete resu dum don ko leñol go fof jeydum ko tawde ko leñol fof jeydum fotani hutere de taw ko bangetan
ko yimbe seeda yaari yo yaaru no buri yaajirde ni e leñol fofu enen pecc hebe e nokku dum non Alassane Guissé won ko heba to bangi golle fewde dowrindi kono non ngam artude hande o e ko juli joni ko tinete joni ko to bangi hono danyan kagal ngal rewani lawol ngal bodande o dum kumpiti dum no fewi enen fofu eden gandi hande o ay wa ko halte hen ko yete hen ko mbiyen man hono zayaji di yo layrundu e der mayo gin ko e ko nan yel inu ye wonde e der balde sede tan ko temedde temedde ay wa sagataabe njuli dum won wiobe wonde dum addi dum ko mbiyen echec inu wayno golle laamuji di wasde e naftude tigri ha hay hunde hebataake e dowde ha adana sukabe ay wa dannade aywa holno njiruda dum holno njiruda dum wala kadi hol peeje wala kadi hol ko mbaginta ni sagataabe koy mon haale kam mbaginaade sagataabe alandi mi haali e der haalam minen demin goni sukabe jangobe min gumi universite fawade e yidde loñol amen fawade e yidde andude leydi meden min ngari min daaki e Tamba min ngari min jabi liggade min goppi biroji min ngari jabde liggade e gese remgol banana hande sa jeewi lamgu won projet yi badi non ne wada ne we product en ko way non di do façon hollude sukabe leedindi bamtare fawaaki tan e jodade Dakar bamtare fawaaki tan e biroji so dum don jangde mo janginte e lekalaji di e daraji mawlidi so wadi no fere ha en pini hen sukabe kollama kidon labi hande tawno ko en di de do charel alandi diwal Tamba ne jeyano e diwanuji burde wawde be sukabe e yimbe gummoto do en ne jaha tagal leedi bubbo hewle tan yankobe kono sa jeewi hande kono data enani mayo ya e majele wi yani sukabe Tamba ngala hende ko natti hede ko seeda donc don won wasiyaji dimin batta ko laamugo yo bur wattide hakkille e holno jangde de ko janginte yimbe be wawata wadede ha waaw hokkude gandal e baawal e mecce liggey sukabe be mbaawa waylidde ngalu ngaluuji di ganduda Allah hokki en dum don non e wasiya surtout enen wonbe do e diwan Tambacounda min bi ko gongani won gomu jangde balade kono hande universite baadono hono universite Senegal oriental odon ne moddja no feewi laamugu wada fere ha universite odon daro si odon universite dari ma won ko beedi kadi e holno ngaluuji gonde e leydi di huterte e ko way non wasiya non fatude e sukabe ko don ni ñinnomi arne tawno aywa en kabram won ngandi yewtarnde nayi dum nan tongande ma tan aywa wasiyaaji di fewde e mataw ardibe laamube wasiyaaji fewde e dorinkobe e koy mun walla kadi ni be ndun don golle woni pelle de gonale amun koji de ngam addude haqiqa bamtare leydi Senegal diwan Tambacounda wasiyaaji di don ko faati e lamu ko kam mi haali yobe wat fere ha do jangete do heblete do yo hawru e so janginama heblanama sa yalti ndanya golle de bawda wadde tan beeda ngalu sukabe be yobe ngandu ko be cali do en liggade e be jilo dum tiagal leydi e gese demetede Espagne ko way non jodade do en buri dum fuf surtout yettade to ni wona ko ganda ko ne way wodde en jeewi be maybe hande e dum doji tata bo woni lamgu woni minen be gona pedde lam yankobe yamin gaddu hen balle amen dum don wari ala andi de yo balde jawtude min cinnini do en ali mo ganda minen e fedde wonde projet goddo pen ba projet ala ko min dum so wona wadde fere ha bamtar rewbe sukabe hebe tawa ko bangal ndema banana ko bangal ndema maro ko bangal ndema sewo sewo ko bandal jangde ko bangal holno ndiyam hebirte no buri nafirde no hobbi buri hewide barke taw ko façon golle de ngalda hande ko waylo waylo gondo e jamano ono ha wadi ha sa tobo hewata wala ko way non tawa e don projet ji ma wallu sukabe be e rewbe be mbaaye waylude gonal mabbe do ena ngumaden e basal ndanyen gonan e nafle e dayal non ko yettaral la tongande wande fayda ngumoden e basal e kongul makko ngumoden e basal payen e man hono bamtare nde ko nemo o aywa ko yettaral no feewi
ay wa suwiya man nematan ay wa eden bawi man hono daminade bamtare haqiqa ko yettaral dum non bandabe teddube ko dum do wonno sifa yewtere men hande eden gonno e mawdo men gido men gollodido men mbien kadi jignado men ay wa kompetido bamtare dowri no feewi no feewi ko wiite hono development communautaire bamtare rendande o hali dum non mawdo man mawdo men hono Allahji Alassane Gissé mo ganda ko kanko woni hono kolaado golle woni secrétaire exécutif hono fedenoma de wona lamen kore ay wa burnde mawni do e Tambacounda en wiye man hono gade ko yettaral dum non ay wa Allahji Alassane jaram no feewi dum non bandabe teddube ko dum do wonno sifa yewtere men eden jettano feewi hono sagataabe men haralebbe dum non ko mam jara mar wondude hono balay jawne e manam odo mo ganda ko hono bi men bari men debbo odo mo ganda ay wa ko rokhaya amar ko yettaral dum non non jaram no feewi be tinnima ay wa eden duwonobe cellal e kital dum non ko dum do wonno ko welitv.info wala kadi e der dum welitv addano won dum non ha gongol so hawre e weledi jobira do yo Allah suren yo Allah renen yo Allah wadenen jam amin.